Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Allo mbaɗɗal selle jam woni toon mbusma an mbarka jam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hande o sanki aka manangiyanemo yimɓeɓe kaɗam jogade portable so in toɓo walla gaɗɗum a yiide gandumi usma gandumi bonɗo maayi jiɗɗo rewɓe maayi baw taƴ yakar maayi la ilaha illallah o kam o meɗen tan sikkan ma nde ñalande ara o sikkan ɗum de hi a yejjiti kurko debbo om ƴamno loppi ɗum a junga min de kam barke rasulullah komi beltiɗo maayide billa an debbo on woppi ko mbar nayi wawi debbo seerino de o kay maayide munde ala intérêt ka tawi debbo to ko so ceertini dewal nayol ngal tan heddi ɗo ala mi wawata ar oɗo jamanu wawata ar haɗandi komi duwat ar gallam kesto wawata ar ala Ousmane woto fof ƴeew woto addunan ɗo wonde sehillam somi arani toon in hersini en noon o Allah yafatako ɗum o ko liggi koye aduna o Allah yaafo Allah yafatako ɗum de so Allah jaɓi anu gondan ko jaltunoɗo wa mi nodduma ginnan beɗen ɗo beɗen ga mbeɗen mbiyoma aɗum daro ɗum fatma ko jiɗ appelage ma gandumi kare ma ka hay sa waɗɗanimi kam aɗani saram an goni bone ma kadi boy comme jorno route Dakar même hayti quoi kewi boy galla men min pourquoi min wawa dañde jaam galla men kala ko gorko foti dañde tan wuuru beelam mbeɗa jogui te mi ronki wuurde beelam an min wawa wonde joga rewɓe tati wone galle mo gonimo condition ji gonimi ɗi mo ronko wuurdi ko weeli boy ɗum ɗo est ce que lawol quoi Joom mais non quand même Joom kala ko hatma jaam ko an haɗi hoorema jaam pourquoi mbiɗa noon heɗanam haalama wona jogade hokka neɗɗo beelam ala holko rokkat neɗɗo beelam kon gurdam belɗam ko an neɗɗo an hokka ɗum hoorema anani il faut ƴewtoɗa hoorema galle mono a ƴewtoto galle mono dirisa gallo haw fota hande ko an woni kilifa gallo il faut jaɓa kalfandi galle ndi ganda koye jungo ma woni kalfa gallo kalfaɓe kamɓe foof te baba men wuuri bama so wuuri nafani bama wuuri kono nafani bama holko nafi ɗum kam meɗen hucciti jooma Omol sankiɗo Demba Ba hol Demba Ba Demba Ba sehila mom gonɗo garannoɗo ɗo baji wonem sayani ha goɗo yo Allah yurmomo yaafo jarani tampin hoore ma Demba Ba on mi yiyani tan ɗo rewata ɗo yaafe min kay beltinimi ko mayiɓe hannde oɗo ñalam par ce que meɗen ɓen kam programme uji maɓɓe kaali kañum haalte o ko liggi koye aduna eko waɗi ko bonande aduna o sikkande nde ñalande an ka kefeero an neɗɗo sanko yimɓe ne nduwono ɗum koreji mum fof no ngoye mbiya Allah yafata komo an woni Allah an jikku kefeere mo joguiɗa a wawa ɗum accude an a foti ƴewde hoore ma an neɗɗo somayi a duwonta komo yo Allah yurmomo yaafomo ɓuule min ɓeta keefe aha kay
ana yeɓi kam ni mi nani joni kalta téléphone de ari wi o heɓino debbo o ga debbo nan holɗum menda holɗum aɗa haala hajjel artir hakkille ma an hajjel an no mbaɗani wa ɗum change ude an aɗa ranwi less aɗa ran an hajjel jikkuma mo gonirɗa o haɗani kam kadi fuɗɗo yawa noon haɗani wonɗo ndewdunɗe te haɗani ndi wonko bonnanɗami mi yejjitani ɗum woto sikkude kam afruji ɗin ɗo mi yejjitiɗi de Houleye sa witi kam kefer kaɓe te mi yiɗa yo en kaɓe galle holko bonnanma e mi haaldani ma min wi Demba Ba kefer min wi woto Allah yaafa ɗum jall woto Allah yaafa ɗum ma Allah yurmomo yaafomo soni ko an woni Allah toɓa kaaji an ko ɗum woni an nanna ɗum aljana an bandiyagal ma ngal ko heɓti debbo ko ɗum tagi aɗa heɓori mayde a mayat kono an o Allah yurimo momi yaafimom ɓaari kanko ma yo andi ko tawoyta an mo sowa mayde wonno ka kefere anda ko tawoyta an ɓurimi won kefer te min mi yaafaki ɗum min Allah wawa ɗum yaaf ko waɗimi ko o kay o da o ƴe ɗum ne o hoore nde tuggete leydi koyɗe ɗon ɗo dow laakara o fadami ha mi ara debbo tan tagi debbo eyyi debbo tan tagi eyyi an boni eyyi a woni jas eyyi siɗi won ɓurɗum debbo jas tagi aɗa wiye mbimi won ɓurɗum jas wondude gorko ma surgo gorko ma jibinayma ɗum ɓuri mettu ana jogui kalla melde kalfuɗo e kalfaɗo bamma noon ko kalfaɗo maya toon koye kalfande jaafoɗa e ɗum welani kono ko gonga boy kalden gonga bamma maya tan ne halfa siko ala konngol nder galle mum ko yumma tan jooɗi dow mum kala ko haali ko ɗum ko haala respect non de respect non ande bawam kedi non saɗa haal bawam il faut mbaɗɗa hen needi seeɗa quoi mais an waɗi sentir saɗa haala ha babam ko beelaɗa kalta no beelaɗa kaldirta aussi aɗan min jiɗimi ballami feere quoi ay an arat pota gollude ɓe feere mais a waɗa kam provoqué guiɗa ha dugden te ɓiɗa dugden hannde quoi a faami gallo min pour min ɓeydu ko addude probléme am foof ko Salmat a faami Salmat wawa res ɗum mais comme si que kanko resimi quoi wawa wonde kilif Salmat mais comme si que kanko woni kilifam Salmat somi wi goo wi sap somo haali watta te kan kala ko haali mi wat nane mbiɗa a jogi rewɓe tato holko nafma rewɓe tato ɓe hol fof koɓe nafma an ko salmata haljinma hen ma e funnanki hen ma e hirnanki ala fof ko mbaɗa wadde ala fof ko mbaɗa haalde ha konngol ma yalta nani hay heddiɓe mbawa hormadema sababunde Salmata fof kanko addi o wawa jaɓandema seere mum debbo bonɗo e ñiiri musoro ko gotum a seerade nani gacca jomum yaha ngu nguranmo jaam sehil mama e a miiƴaki ɓesgu mum a miiƴaki joom suudu mum aɗa miijo heɓtude an aɗa miijo heɓtude debbo ma hay duwanani a duwanta ko sa juuli duwanoma mate ronde no harimi ronde debbo no harimi goto kasi ma e debbo mo rese walla te woto witam keefeere a partir de hannde woɗɗi ɗum rewto e hunduko ma mi wona guiƴom mbiyata keefeere Demba Ba min ñaagui Allah woto Allah yaafa ɗum yo malaikaji ɓurɗi ɓawlo e aduna ɓurɗi mawni cabbi jaɓɓa ɗum an woni Allah an a wona Allah hajjen a wona Allah sa woni Allah toɓa kaaƴa ina caama less an a wona Allah wari yimɓe gesi anne wona Allah sa ñaaguima Allah jaɓata anne ko ñagotoɗa koɗo Allah yurmi yaafo yo mata wadde wonko wonda hakkude moon ɗum woni joni meɗa haala téléphone han fucciɗi kecci komi juul mayɗo soma e duwente juul komi juul hande sari warima ko jibinɗa ko ɗon sari hirsudma an hande ay juulta ko jo Allah waɗi effacé ko ligginɗa ko foof hande gurna an cikkiɗa joni ley anda hoorema ko woni mate anda baɗɗo zina on kontete koye maayi an koye maayi kontu maayi jamma fof ngol lelimi yiyama laakara haɗa wonde malaikaji ɗi piya min nder aljanna wonde ɗon hande mbawɗa nanguirde hajjel an gooɗiɗi tati tan kalna ham ngol konngol ganda no muusa e nder ɓerdam no taƴa ɓerdam nde ɗum tan mbawɗa sa yiɗi wadde bone ma tan gaddana kam ɗi haalaji hande aɗa jogi galle moƴƴo an hande aɗa jogi galle moƴƴo galle ɓurɗo yodde hande e nder ndar ko ɗum joguiɗa mbabba galle ha nde pattuɗa en joguiɗa rewɓe tato an hol fof ko jirɗa aduna ma so wona beelamma hankkadi heddiredene ma ha wona jogade noon woni wurde beelamma wona simo kala ko innam aada jogoto ha daña beelama e gurdam mum a dañi ɗum kono laare wondi ka wawa jogade ɗum a wawa naftorade ɗum neɗɗo noon tottutono hunde walla Allah tottori ɗum hunde ko ha wawa naftorade hunde nde so tawi no wawa naftorade hunde nde o pour wawɓe naftorade ɗum jogo ɗum ko ɗum woni haala ka
salamata seeɗa ɗum te mi haalanma geɗe noon joom ƴewto hoorema ay biba oɗo mo birsinɗa ala fof ko ɓuuri mo yiddema te kadi mi andinma kadi geɗe belamma koye biba woni so yiɗi noon ɗoftoɗa biba timinni minni ko wona hen ɗum ko ɗum mbaɗa andi kam hay jaafoɗa kam jaafoɗa hay sinno ko welde nde ko biba ɓuuri welde an ko kalta ko keɗin ko woni aɗa nana haalma ɗum bonɗi ɗum aussi quoi non a wonata ke haalde haala pewko yaha ɓoy ke nanna hen goɗɗum an ko gandirɗa biba non kaɗen ɗam tan ma bon barkalla non kalen he kalten ko kaɗen hen mbasa yewtude barage o non jaɓta ɗum moƴƴi koye rewɓam noon wona an fuɗɗum haalde moƴƴi te sa fuɗɗima ɗum haalde ɓernam jiiwoɗ hakkillam jiiwoɗde moƴƴi joni noon min gueɗe gote tan jiiɗimi conseil ma tan cohlimi ɗo he eyyi te jiiɗimi kaala tan hakkude ma e Allah tawi an wonno no mbatta eyyi min komi jowno rutta Dakar mais mi ƴeewi situation gallo min ko so woni e galle he bon somi gaare waddude mboymi ko hen mboymi réglude probléme o yimɓe galle ɓe mbawa ɗum réglude noon et quoi mi añata ɗannaji ya e pousse gallo ya kam fof mi dewdode mi jalla mbaɓe mi gacci on gallo ɓollo ɗum gañimi ɗum waɗi ko wiide noon pour ruttade Dakar dal mi woppat mi jooɗo joddo e mabɓe ƴeew joni réunion men ɗimmiɗen ɗo ala ko joom haalata wona ko jiɗɗo ɗannade te min jaagol joom ko bonam saabu gonami koye ɗaminade o wat toon bone o wat toon violé o soke o soknami min ko ɗum wonata miijam so jooɗima ɗo kadi hande ko ndu janggo ko nduya rewɓe ne pooɗodir ɗum ho ko joom mala la ilaha illallah min de joom kam anda ko ɓufti walla ko woni e joom an hajjel an min ko ɗum mbiyanmami e ɓernde ma ɓalere nde an ɓiye nodduma joƴƴinma yiɗe ɗannade ƴeewoy ko dañi a duwonta koma ɗum koy alhamdulillahi rabbil alamin mbawɗin wiide omo rutto Dakar o liggoyo wallahi alhamdulillahi rabbil alamin poɗɗa ko uddidde ɓernde ma nde mbaɗamo hen duwonoɗamo dak so wi o wooda ko waɗi joom cikɗama ya an nanani jaari haalata ko waɗi an kam ka kangaɗo walla ko dugoƴi nanta e galle ka kanginima an yomi jogoɗe ɗe rewɓe tatu semeɗ ɓe tati nder galle mboɗo accuɗo men ɗon mboɗo wiya mboɗo guftuno e Dakar ko mbaɗem toon an mbaɗona ko beele min jiroɗa ha holfo woni hande kala gurdam no gurɗa ñalgu foof woni gurɗa ene usto e balɗe ma ƴeew lebbi 6 mbatta Dakar lebbi 6 nde hay beelam hay wallude debbo min ɗaminaki ɗum Allah on seedi mi jogorama wadde ɗum ɗon no aɗa min boymi ko ligguide Dakar noon min wawa ɗum ligguide ɗo e Ndar denko Ndar ani denkuɗa e rewɓe ma kefta kalfani ndi e nder galle he joom alimi haarama est ce que min a yii no joguimi pression aduna komin hamdi ɗon tan non ko joguimi hay dara mela wona galle wona galle mais hay suko debbo juɗɗo min ima ala ay ɗo ñallami ay lana kaya kan ko kan padami ha ko doosa mi walla ɓe fodde gaccugol ha gaccugol ngol yalta mais koko mi liɗɗi mi yaha mbaram ɗa mi juuɗa mi ƴakka mi yarto ndimam mi ajjo min kay Allah fof ne waɗa ko miñum joom so mayimi ƴette rewɓe min ɗum cohlu ɗum Allah fof ne waɗa ka bañdi ɗum jiɗɗa so yiɗi bandi yagal ma so yiɗi ni ma erata so yiɗi ma te huuley hay mbaɗɗami ko ɗo ko mbaɗɗa ko bagage am wallahi huuley jarani juulɗa yewa bonni aduna fof aduna ma sowa bonni wallahi mbo bonni wallahi aduna ma sowa bonni te wallahi sa maayi ñande mayiɗa ha ñande mayiɗa sangar coodi yam min adda e galle mi adda bawɗi mi adda buubaji mi wona e amde mbeɗa waɗa cible e nder galle billahi an suwa ko heɓatma anda debbo mo jiiɗa fof cikka ko pour an tan a suwa andude ko heɓatma joni pertini hoorema pertini ka a jumade a perti woni no gonirɗa ni walla wonko mbatta walla wonmo mbaddata hajjen haala hewka mi wawa ɗum de gummoɗa seram noon huley mi ummaki huley wadde wonmo mbaddata par ce que an min hay joni hay somi wawa haydara kam memami jemma haydara holko mbawɗa haydara wawa ɗumi ɗon an waɗi an waɗi an waɗi so memi kam han ay wallahi so feɗenima no memi kam han mayɗo kecci ye galle min waɗi ni hajjen mani cuusɗa kam min haalal ha hajjen min waɗi ni aha so min waɗi ni junggam ɓuuri e ma de eyyi wadde ni de ɓuuri wadde min waɗi ɓuuri waɗi tampinama way huley wallahi ñande memɗa kam buhalam ngal ɗo goota poya mema tan maya yo Allah ñaawa hakkude men ya Allah yene Allah ñaawi mboreɗa an ko yani koye Demba Ba yo yanama
manaago ummo dow tan tappo e ma tan fintanta suudu faɗo wonti an bandode an heɓori yaade ayi haydara ma ronki wadde fonctionné poɗɗa ko réglude an noon an ko dañi fof a dañi an a dañi babba galle mahnama galle galle ne wayno en foti no bone ni ene wayno jaam a jogui semeɓe tato en nan catima noon ka wurde belamma nani ƴewdo hoorema noon boy anani yonti ƴewɗa hoorema wuur gurdam moƴƴam anan hande honno poɗɗa wadde sa wi salamu aleykum gallo kamɓe fof ɓe doga ɓe catama nani ɓe cuutuma ha dow ɓe tambuma ha e nder saala he ɓe pawma ɗon o adda ndiyam ɓuuɗam o adda kosam nande o e adda ñamde on hokkuma ñamde on hokkuma jaram nani aɓe ɓoosa koyɗe ma aɓe ɓoosma an e hoore ma nani ko ɗum ponɗa wadde hande ko ɗum fonno wadde ma heɗi beele galle de ka waddel beeli fof ɗum wona wiye honɗum wiyete ala honɗum wiyete anda ɗum no wiyete hono wiyete wona wiye ala gaddene kam ɗum wiyete namde sukaɓe kono an kaw guila garɗen no mi yiyan lootiɗa ɗo e mbiɗa allah haɗnam nadde ɗum aleykum salam an jomta jaaɗɗa min haajam jaano an haajuma janɗa eyi e jinmi ko kalna kam hande on foti yontode amen he a fatat ha jamma so jamma yoni kala mun puggim suudu mum tan anda kañum yonta jarani namnade ala ɗum wona haala a yaay mborota kam fof koɓe rewɓam eɓe dagni kam wona min tan ƴeewat tun jiɗimi yaari mi yaa walla neɗɗo so heɓori yontede ina foti andude ɗum gila ñalawma kono jotta ko ha jamma oppo ha lelo ene fugge ɗum wona haala nene debbo so yontama so yontaka préparation ko foti debbo tan hay sa yontaka pour wadde wonde préparation quand même nene ka haali koko goonga a foti layande amen minen e omo yontate ɗum poɗɗa haalde wadde sa haali e waɗete lawol kam a watta ɗum tan mbiɗa e aduna ma baba ko dejjinma an won kilif galle ke a haalta amnaki joni ɗum mbaɗi mi waɗi wona kamɓe tata fof koɓe rewma eyi a ƴeewat ɗo mbaɗɗa suba si ɓerde ma ɓuuri won jaha toon par ce que rewɓe ma dagui an kam ka keefeer haala keefeer tan kalta keefeer dewgal wawa waddaka an mbini ne namdoma aɗa wiya ɗum to beeleɗa ko mbaɗa choisir ɗum ko haala d' accord mam haaluma pare ya jooɗo an hamid hol gonɗa guinna hajo mbaɗewde mbaɗa fatma wonolta kam ko fof min e joom gonno joom kay won probléme aji o réglata ɓaari haalne kam haala probléme galle mo ko a wawa kam noddude noddotoma min omo jogui probléme joom de jiitam ɗo ko rewɓe tato jogui te rewɓe tato ɓe hay dara wawanaɓe wona dépense wona wutti wona faɗo wona ñamde wona yarde wona hay dara joom ñakki fayida kadi tenti hen kadi rewɓe hay goto mabɓe weldani a ƴeewa musidɓe hay goto mabɓe weldani ko dugo jamma ñalom subo kikiɗe hay yimɓe dogde yimmaɓe dugde bammaɓe ɓe dugde joom kamɓe nder mabɓe ɓe ñamodira mbaytono hay goto andani ende tan tawaɗi a waɗi jiɗɗa wiide joom wawa jogade joom ko irresponsable ni awa jogade debbo joom kanka teddani ayi ɓeɓa bonno ɓiɓɓe robo makko woni ko sofde e robo makko woni way kono an bébé an a jeewimo de an bébé an a jeewimo nane haal tan an bébé nane a jeewimo non ko ɓuri ko yooɗi quoi koko jaggimo wa bébé koko jaggi mi wiyata sa laaɓi ɓerɗo so neɗɗo waɗi ko yooɗi normal waɗa apprécié bébé mi fijani ɗum de mais ko waɗata ko fof noon an tan woni ñambude quoi a faami bébé oto jewtumo de mi miiɗani ɗum de an bébé mi yiɗani ɗum wi yoɗani bébé wi yoɗani wi tugum kadi bébé wi yoɗani yoɗani goho yoɗani ɗiɗi yoɗani tati ma charme an bébé o wani hoore makko jeewmo ko hande o yi kam mbaɗmi veruji tan o waɗi veru jeewmo ko veruji mo wayno mi anda no waytoni wayno wiyawi maçon o kay an annude o wi joom an wona ɓi
onda gorko aduna ma aduna kam o anda ɗum ma arani joni après force ar ɗo mboɗo sohluma kadi de seyɗineji mon ɗi puɗɗima kadi joom fulɓide mbi neɗɗo si noddima so tottanima haalanma arde nodɗa kay saɗani hay dara nafata on nafata guru nafata ladde wadde an aɗa andi joom joom kay waɗan ɗum no ganduno tiiɗi juróom ɗe ni joom waɗa ko barke an sikki cukalel keccel yarindir rewɓe tatu hay dara wawana ɗumen suka yimɓe rewɓe ne goni nder galle tan ɓeɗa kaɓɓe so kaɓe ga ɓe ñamadira ga ɓe ƴakkodira to baba kañumne fi telende mum reedan tan hay dara wawa ala kuugal nder galle mum min noon mi andinma ko joom tan jinmi aysata gajotono gongoye ma ko joom tan woni hakkille mo an ko kalɗa ñandere ko ɓaɗi sikko gonɗa koye gajat ko yewtere nde weeli walla atayam tutuma mo weeli min de mi anda ko heeɓi kam kono joom yewtani hakkille mo an joom mo ganda ala fulla ala fayida joom iccane nangue fawani e ɓuɓri an joom nafani naflani joom nafani naflani hay goto nafani on ko mbaddira e mum an ke mara so yirto kam jilɗa ko nafowo mbaɗanam ni ha min de hakkille mo dal joom tan woni te ka anda hen ay joom o waɗi debbo de Allah on seedi waɗi debbo ɗo wonɗo komi cuɗɗo ɗum tan mboɗo suurimo deƴƴumi anani kanko ne omo andino no deƴƴi hay gortinani kono joom waɗi debbo de ko womre wodoro fimo ɗo ay ɗo ɓuuri nofu ɗo fimo womre tan o libri kono min komi jiɗɗomo noon mbiɗa mboɗo yiɗimo aɗa yiɗa baro yimɓe Hamidou min wala ko mbawi hen haal noon mi heɗoma kadi mi jooɗo ɗum jooɗa ɗum ɗo jooɗo sohlani yajoɗo saram ni te kala mbaɗɗa hen needi ganda komi kilif ma so haali ɗo ka fotano haalde wan mbaɗɗa ham dépassé mi fiyata ham yaɓe dow ma ɗon kaɗim noon mbeɗa heeɗima kadi de seyɗani mono fuɗɗima kadi an joom joom daram an kaldanmi joom anani ko jimmi andude an minen ko jagguirɗa amen ɗo e galle he ko baali joguiɗa ɗo walla ko beyi goto no jagguir hoore mum tan ko ɗum ok ha hande ko wema tan mbimi nde eggeten gummiɗen galle men oyoto eɗen payga nde mbatta toon cinéma uji maɗi mbiɗa aɗa haro mi kam mbiɗa anduno harotako an hay soɓet ma e waynema ko sondel midi ni haaju ma ala yam tam so yiɗi eyyi joni anda ko woni mi yiya galle makko nani mi réglia probléme rewɓe makko somi arti tawam ɗo am ɗo nani tawam ɗo am ɗo moƴƴi kono kam ko mbiɗa ko Aissata ɗum ko ma darten ɗum joom wona neɗɗo Hamidou wallam hen tan anne an ko ballanmami joom waɗa ko barke fulla kay mum an ko mbaddata neɗɗo mo ganduɗa ka ala fulla ala fayida an ko mbaddata joom nafani naflani joom nafani wuuro nafani ladde rewɓe tato jogui rewɓe tato hay dara wawana ɗumen bammakko joguima bammakko tottat dépasse so rewɓe ñawi babo safrat nani de soɓe ñaama ko babo soɓe jara ko babo hay kuura ko babo yoɓata on ko mbaddata e mum kono yidde anda ɗum ɗon an walla yimɓe mbiya yidde an saɗa yiɗi barkino saɗa yiɗi jogui nafoore uddi hakkille mo woni hakkille mo tan man uddide hakkille ma o noon mbaɗami hen min o nani simo min komi juɗɗomo jeena Aissata ajo kalta ko nani uddide hakkille ma o mbaɗa hen min o joom nafani naflani ala nafoore nani min o so mboɗo ay jogadema an min ñanden a haali haala joom cikka no gonɗa koye gajade aɗa ƴeewa ko metti ɓannamde e ndegete ko gonga e ma ane Hamidou wallam hen tan anne o mbaɗanmami joom jom ala fulla ala fayde on aɗa andimo koye haalde makko ɗon anne an joom ñan hen suudu holon mbalɗa a sikka ɗum min noon foftor ɗum mi yejjiti anda hoɗon jontano mawɗo poɗɗama ma mbiya yejjiti nanduma e haalma a yejjitani ko an tayi sa wela mbiya yejjiti ñanen guppiɗa ko suudu jaari hoto innam de an kam aɗani to lakkumami ɗo woɗɗani bébé wiyam yo yaltina kam hen yaltinmi e haalma hey o haldanema o haalta ko suudu ma mi tawdema to joɗɗaɗo mi fiima ha maaya way kam kono yaade frigo e mi ƴetta ndiyam mi yara anani min fiima ham warma a ala on droit noon o wita ko suudu jaari suudu kam en jogui joom o innani jaari joom fondu aɗa min wonake wadde min wonade haalde on waɗa hen professeur haalan makko ko gonga an ko taki ɗon pawɗa jaare wami ɗon fo hon woni debbo ɓe goni rewɓe hol pawɗa ɗum aya noon an sukko aɗa min waɗanma arrangé tan a wat drangé aɗa adduma ko e gallo koko waɗa négocié tan ɓoccon tan kawra e galle ronima addima e nder galle gaccimami joguimi hakkille gaccimami e gallo aɗa min so welama jangga e gallo ɗum wayni waɗatma coppen weddoma boowal
an jonko ɗum kalata ɗum mbiyemi ɗum kalata hakkude men minama sa ne ha ɗum kalem joom an famdi gacce wona wiyatom rew oɗo ete oɗo ko jikko ɗum jiganim de ay oɗo wiyata oɗo ko bandirade galle ko o ko kaw mum oɗa ko nene mum ɗum woni dañ o pouvoir de wona comme kulɗem noon oɗon jiyabti ɗon comme kulɗe min hulanode mi faalakim ni an famdi gacce an famdi gacce kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi enolimu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi enolimu jomi enolimu obrese rewbe galle baba jomi enolimu jomi enolimu jomi enolimu obrese rewbe galle baba jomi enolimu jomi enolimu